weltare bibbe fulbe ando dine maada fedde heblo sukabe afrique takusana yoni wasa kode mbayla sincho garba lewe dewadi dindi e rona bowela sare bria sare alpha kon waktu yoni hato lewa ardo sadio kame same enji ay ngardindi kabruji mena to leydi senegal hojji kintobe khalifa sal njidino jodade ne dum eno do nyalawma hande e kono de njabana kan gam garangal ton alhaji jufa tonto leydi mauritani jaynde witene darare fo holiri bo walladi di waje ngal leydi mauritani e jaggi yogay arnobe ton taw garagal ngal fewani yoga hen nawtama e leydele mumena tonto leydi mali ken wona temede dido chapande tato neddo taw ken ko biddo mali nabe tawetebe tonto libi e nana e lawol ngam faade tonto bo walladi di waje ngal modibo keita tonto guine konakiri nokko biteedo kankana tonne kadi ko dadido goto e jaggi fete mum fawe hore felli haado do gonden hay goto anda hol ko sabi o wadi dum kabruji menan jolam jaberi ko gali abuba wato gode jonjoni nya nyodena ketto de kabruji mon edem gal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musibe teddube jaslare sapoya tati bawte hitande ujunaje didi sapoya jedidi kabruji mena demgal pular to leydi Senegal main kale Khalifa Sall taw ko maire Dakar tawetedo chudi dumbiri tonto robosa odo saha mo gondena nyalawma jango non wajogori huccindirde kay ben nyaawobe mo caggal non tumede kanko yadi mako be ndirtini ngaluji jondino fewi ko wana dum ko non hojji kintobe Khalifa Sall do henna subaka hande jehi tonto robo sangam yidde jordade mako yewtide mako yoga ya tobe kon non de yi ha ben puddi jabenede cagal kay feñade ton alhaji jufa taw kadi ko hojji yanke mawdo ko dum sabi tigi be chalana sabi non salane debe ko alhaji jufa be kolri wanande kay jettani dere wala ngam yide Khalifa Sall ko dum sabi kambe kala odo saha mo gonde non be njiyani neddo mabbe bite do Khalifa sala taw kadi yaltinum ko jaynde leydi Senegal witende RFM odo saha mo gonde non mermo Paris taw kadi ko tante leydi France kam yadibe mum kala odo saha non ne ndari darnde tindelan ngam yidde jagande Khalifa sala koy ngala kambe non be kolri Khalifa Sall kay woni tigi sababu jaggede mo odo saha mo gonde non ko ko fati e bange dawrugol ciagala jiyande certude ko wana dum ko non Kumba Sall ko banum debbo Khalifa Sall kam Ismaila Sall kambe non be mbadi potital mabbe tonto grand yof ngam huccide yimbe mabbe ngam hollirde nyalawma jango subaka jango kambe kala be potiton mbele be mbawa tawtorede nyaawore Khalifa Sall sen ngiwe on fannu paden ko tonto paden ko tonto parcela aseni tonto parcela aseni unité sapo ya tati tonon ko biddo nigeriana jogoto fitandumuma yobatona kanko non suka nigeriana jo wite ko Taylor kanko non hollirama wo boyi tigi e galdona legal bite ngala unité 13 wo boye magal wadi magal ken won dubi jedidi o mandira mojere kame nedi kala yobi fitanu mako non ko bite do Kadera Mane cagalonde be podondiri ko fate bangi facture to kadi ko facture kura ko don tigi bite do Kader Mane ko don tigi yane mako ngam fide mo labi kin labi non bacciani mo kanko Taylor hawo ruti e jomi ko on non bite do Kader Mane ne tawe juude dadibe wonbe tonto parcel aseni nyalawma hanki onon bibbe nigeriana be wonbe der leydi Senegal ha tenti tonto Dakar mbadi potital men tonto a parcel aseni taw kadi ko yeso galle taw kadi ko yeso galle dadibe kambe non be kolliri tigi ko on tigi bardo neddo mabbe be jobi tigi ko yo dande mum adde wala ni tigi be cokli ko hore mudoma kambe non be daccirta hajiijam neddo mabbe ne yarani hen ton taw koy nganyal nganyal de kambe non ben dadi be kolliri peje peccode kala men batbe darna kay loskoji luggi no fewi kala hen ko wawi wonde mabbe keben humpito lamgo no fewi ha joni tonto leydi Senegal kedonen ma en jaha tonto binyona tonto bingona non ko tana musdo wadi tona kikide nyalawma hanki o ciagal non odo hen ko gardido ecole taw koy legal bitengal tenguri ton non ko ton tigi wa jangina no wala ko ton wardi odon ecole non ciagal kande windi batake faade koreji makko to wuro mabbe witengo jang
hanki o windi batake non faade koreji makko do saha mo gonden o mo jogi chadele no mo jogi chadele no feewi kanko non o wiete ko Emma Koli ko non be ngadri inde ne ciagal non haade koreji makko arde taw kay o jaggi boggol woli geewleki ko don tigi o wadi hore makko ko wiete yarga ciagal non de yimbe tininde ko ben tigi dadibe hettube am fannu ngarani don bandundu o do saha mo gonden hay kongol wo dacani holko sabi o warti ha joni tonto leydi Senegal kedoren ma en jaha tonto Saint Louis woni der geja dande mayo nyalawma hanki onon pelbundiral wadi hakkunde dadibe kame jangobe taw kadi ko dudal jabi hatirti gongal tonto ndara kambe dadibe kambe jangobe be pelbundiri ton ha ganduda wadi jangobe dido ganyibe hena sabi non didon sepoji wonande kay ben jangobe dudal jabi hatirti ngala Saint Louis kame non be kolliri odo saha mo gonden be kebani bursiji mabbe ko wana dum ko non gardido jangde tawne de holliri wonande kay ndedo henna hitande hikka fayane de wala ndedo hitande hikka natirde ecola ko waylo wayloji kewdi ma mbade e jangirde leydi Senegal ha tenti non ko fate bangue kawgel ko wite baccalauréat woni sedon fagala ma gede kewde mbade hen taw kadi ne dofta dum den ka kame kisala e ciagal non teskede nguyao ene heewi ha don wawi hadde so tawi on saha yonti sem giwi tonto leydi Senegal parin ko tonto leydi Mauritanie jaynde adrar info be kolliri non wonande bo wallade diwaje ngal leydi Mauritanie bitengal tunsi e dadibe wombe tonbe jogibe den kay kisal pawi juri men ken fota wonde yimbe sapo ben yimbe sapo non ne tuma ko leydi cehilagal wala ni ben ko leydi sahili taw kadi ko sahili Mauritanie ko ben tigi yimmen jaggaton taw be giwi ko tonto leydi Congo kambe na ben jogi taw kadi ko passeport uji diplomatie taw kadi passeport uji ngona gongdudi no feewi e kambe non no hollirama won wonbe bo wallare di waje ngal leydi Mauritanie e kala sahane mbada lagu lagu ne jaltindon yimbe taw kadi ngala ko wiite visaji e ko wona dum ko non laade di waje kay garoje ne njuro to bo wallare di waje ngal leydi Mauritanie e yogay gollotobe he ene mbadda kay ko wiite lagu lagu wonande e ben gollotobe bo wallare di waje ngala ko dum sabi non de ben ngari de kambe kala non be nangama e yogay mabbe non nawtama tonto leydi Congo fedde heddinde non iwi ko tonto Sri Lanka woni mabbe iwi ko tonto leydi Inde ɓen non waɗama min loskoji jaƴƴi no feewi kamɓe non tawam ɓe jogiti ko visaji e taw kadi ko visa leyɗele Europe kamɓe non ɓe naati leydi Mauritanie e kono noon andaka holko holko andaka taw holno ɓe natiri leydi ndi e caggal noon tawaka e mabɓe ko fati e bangue visaji nadde leydi Mauritanie e kamɓe ɓen iwɓe tonto Sri Lanka kamɓe Inde loskoji nana mbaɗe e mabɓe hen nayo mabɓe nawama tonto cuuɗi jumbirɗi gonɗi tonto noxota e taw kadi yaltinum ko jayde leydi Mauritanie witende rara info ha joni tonto leydi Mauritanie kedoren ma en kale sahara media ko jaynde wite non be kolliri non nyalawma hanki o sardi en ko be jodima tonto sur sardi e jindu leydi Mauritanie e ngam yurnade yoga e tobbe ko fate bangue waylo waylo tariindi abe jodde jagorgal kalfinangal kala ko fate bangue ngaynaka e kame jagorgal tariindi ko fate bangue tariindi leydi Mauritanie e kambe non be jurnitima yoga e gollorde leydi Mauritanie ko kukkita ciurkele mawde no feewi yoga e laaji mawdi taw kadi ganduɗa ene kukkita yogay curkele e ɗum noon kamɓe oɗo saaha mo gonɗen ɓe goni tigui ko yaltinde dosɗe celluɗe e gam rende waylo waylo leydi Mauritanie ɓe jaltini kuule noon kala kay jaggiraɗo ko fate bangue bonnude tarindi ene fawe e muɗuma ujunnaje joyyi walla ni mbiyen ujunnaje nogas uguiya e taw kadi yaltinum ko jaynde leydi Mauritanie witende sahara média ha joni tonto leydi Mauritanie kedoɗen ma en jaha tonto zoira taw yaltinum ko zoiraɗa acti e to noon ardiɓe école ji ɗiɗi gata ardiɓe école ji ɗiɗo e taw kadi ko école ji privé gadani kaytol laamu e wonande kay jangguinoɓe e nder ɗiɗon école ji e caggal noon tumede wonande kay ɓen jangguinoɓe ɗin école ji cuuɗi jangguirɗi privé ko ɓen tigui gaddi toon ko fate bangue leñam leñamago ha ganduɗa hofgo juuɗari toon kene wona yontere sukaɓe ɓe janggani oɗo saaha mo gonde noon ko caɗele mawɗe ɓe goni kono altina ɓennuɗo henno e yogay ɗin cuuɗi jangguirɗi ƴettitino gollorgal mumena e kono noon ɓen addanaɓe ɗin kayitaji ma nottoyo laamu zoirata ha joni tonto leydi Mauritanie kedoɗen jayde witende alakbar ɓe kolliri nyalawma heccanki o seppoji mbaɗi to leggal bitengal tujini e taw kadi waɗi ɗin seppoji ko rewɓe hoɗɗe ngal ɗon leggal e saabi noon seppoji mabɓe kay ko antenne mawɗo darnede toon e tawantine noon koko fate bangue ɓoggui karalleje taw kadi ko galle biteɗo matela
ko ben darniton ngal don on ben darniton odon antena e kamenen be koliri din antenaji so tawi darnama yogay galleji ha tenti kay lede dedon en kada yimbe be danje cellal timungala be koliri non mabbe ngullito lamungu bele kay be bawa danje cellal mabbe e kame besnguji mabbe kala e odo henna antenne darnado tona ha joni tonto leydi Mauritani kedolen Yahya Wuldu Hadimin taw kadi ko horejo jagorde leydi ndi jodima batumum taw kadi batu kenyirengu nyalawma heccankio taw kadi wo joddi ko halfinade ko faati kagulade mo Nouadhibou soden teski non Nouadhibou hakkuri mum e Noxot ken foto wonde temedde nay chapande jeegom e joyi taw kadi ko kilometre be kolliri non odo saha mo gondena abe kenyuri ngam mahdi ton kagulade ngardudo e der maaje luggede taw kadi ko kagulade ngardo no feewi odo saha mo gonnen laamu leydi Mauritani en himmiran dum no feewi e mbele kay en waawa humtude on haaju ko buri yawde e yaacade sen giwi tonto leydi Mauritani paren ko tonto leydi Mali to leydi Mali jagorgal kalfinangal hakkunde leydele e ballondiral ambassade mo leydi Mali taw kadi ko gondo tonto Tripoli be jokkondiri be kollondiri odo saha mo gonnen ken foto wonde temedde dido e chapande tato biddo Mali naajo taw kadi ko tawetede tonto leydi Libi odo nyalawma hande odo kikide hande mabbe jetto tonto bawalade diwoje ngal Modibo Keita chapande jeegom e mabbe mangare lana ngadi kaka e taw kadi ko lana tokosa lana en didabaka arata ko sanga pecce jamma tawne adda fodde temedere e chapande jeedi don neddo odo saha mo gonde non be kolliri ke winditi ton ko kala ken wona temedde joyo neddo e kam non be daccata odo saha mo gonde so wona be ngartira yimbe mabbe kala ha joni tonto leydi Mali kedolen mayo Niger taw kadi ko rewngo don e der lamor gongo mayo Niger rewngo e der lamor go leydi Mali woni Bamako e taw kadi ko pomo Bamako ene taw ko pomo Bamako ene woni e legal bitengal misia bugo ton non ko neddo goto gorko goto e tawane humbay ngoron ene humbay der godona mayo e kanko non yitimo mo humbay ngon mayo ko gawawo goto e cagalonde gawawo yimo ko don tigi noddi wonno be dowa de ben ngari jimo non ko don tigi be jokkondire dadibe hettube on fannu de ben jaltinimo nayimo to ciudi nayimo to morga mo Bamako odo saha mo gonde non koreji mako njita ko kono losko uditama ngam jewete so tawi ko kanko tan warti wala so tawi ko beddado tona ha joni tonto leydi Mali kedolen may kale jere Bamako e sumde nyande altina bendo e no ha ganduda wadi ten wona temedde jetati bitik kame magasin ko dum tigi woni ko sumi hen Haydara yaltina ka tona ken wona temedde taw kadi ko million ngaji woni ko yaaji e jeynge odo saha mo gonde non bitere Cheikh Oumar Djabi huccindire jaindi yankobe e ngam hollirde odo saha mo gonde yimbe hewbe ne goni e caddele mawde no feewi nde do jeer non be berti juude mabbe faade laamu leydi Mali nde wallita be mbele jeer nde waawa mahtede taw kadi ko maadi paayi dindi no feewi e mbele kadi ben sumiraabe mbaawa wallitede caggal odo saha be goni ko e caddele mawde no feewi e ngol lawol non watti laabi tati ko jeere Bamako ne suma e taw kadi suma ha laaba ha wiye cer hay goto yaltinta ton Haydara hitande ujunere e temedde jeenay chapande jeenay tatinde hubbino ha laabi hitande ujunade sappo e nay de hubbi ha laabi hitande ujunade e sappo e jeedidi ngol watti lawol tatibi wala e sem giwi tonto leydi Mali panin ko tonto Guine Conakry e wuro witengo Kankana ton non ko dadido goto e taw kadi ko bitedo Bemba Yola ko kanyum tigi jaggi fetel mum fawe dande mum wala ni fawe hore mum felli ha ayi e ko wona dum ko non holliri dum biite do commanda samoro ene wonde colonel Etienne Tunkara ben non gondino e makko e der suudu wotoro e cagalande ben jalti ngam yidde yaade riño batum bien tan ko don tigi wo hocci fetel makko warti leskoji mbadam hen non kono haado do gonden anda ka wol ko saabi o warti kanko do hen dadido tawetedo wuro witengo Kankana semgi wi tonto Guine Conakry paden ko tonto leydi Cote d'Ivoire o do nyalawma wala bien nyalawma hanki o janginobe dudal jaabi hatteri ngal foy boñe natani hofngo juude e kamiron be kolri jangde wonata e der leydi he so wona kaybe jobe e jobdele mabbe ko be dewata laamu leydi ndi gila hitande ujunade sappo e joyi ha yetena hitande ujunaji didi e sappo e jeegoma e dum do hen kala laamu leydi ndi yobani dum nodo saha mo gonden e dude jabi hatri gonde e der leydi ndi ko nguddi e kamiron hofngo mabbe juude ala ko wite hapo e sen giwi tonto leydi Cote d'Ivoire parin ko tonto Burkina Faso e sappo tati lewru jolal hitande ujunade
ujinere temedde jeenay wala mbiyen sappo e tati lewru bawte hitande ujunere e temedde jeenay capanɗe jeenay e jeetati. Ko nden tigi oɗo henna gorko biyetinoɗo Nordin Zongo warano hitande ujunere temedde jeenay capanɗe jeenay e jeetati ha yettanima sappo e tati lewru bawte hitande ujunere sappo e jeeɗiɗi e kene wona sappo e jeenay hitande woni ko wara e gila nden awɗo saaha mo gonɗen. Yimɓe noon ne kollira metti mumen e kala saaha taw kadi ko jayndiyanke gana e tuma noon ne yooɓi fittan makko biteɗo François Compa Woré e gila nde noon ha oɗo saaha mo gonɗen hay goto fawaka junggo e kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen aɓeɗamini ndeɗo henna hitande e yato kay yo won hitande jagguede wonande oɗo biteɗo François Compa Woré. Sen gui wi toon to Burkina Faso paɗen ko toon to Liberia e Liberia ɗo wooɓe guinol taw kadi ko fate banggue sumgoji leydi ndi e caggal nde ɓe mbanno dawal gadingal oɗo saaha mo gonde noon ɗiɗo jogorɓe yaade kay dawal ɗimmal ko nogas e jeegom ɗuɗo henna lewru ndu gonɗen ko ɗo henna sénateur biyeteɗo Georges Waya ene wonde kadi Joseph taw kadi kañum wonno cikko hoorejo leydi ndi e kamɓe ɗiɗo noon jahata dawal ɗimmal gam ƴamoyde lefol laamu toon to leydi Nigéria e ɗumalle mbiyen toon to leydi Liberia ɗum noon waɗata ko nogas e jeegom nduɗo henna lewru ndu gonɗen toon to leydi Gabo ñalawma hanki o Ali Bongo Ndimba darima toon to leydi France caggal nde ɓe mbaɗanno battu mabɓe ko fate banggue taaridi waylo waylo taaridi kanko Ali Bongo hunima wonande kayma leydi makko yaltin kene wona temedere ujunere taw kadi ko dollar temedere ujunere dollar gam wallidde wonande ɓen ardiɓe waylo waylo taaridi. Sen giwi toon to leydi Gabo paɗen ko toon to leydi Maroc Roi Mohamed VI toon to Casablanca to galle royal kanko noon won sifodiri wonande kay galleji joyyi taw kadi ko toon to leydi France ɓe cifodiri noon ko toon to Casablanca woni galle danejo ko toon ɓe cifodiri cifande wonande kay beele Maroc ene watta fewnude taw kadi ko werlaji garɗuɗi no fewi e ma wongol goo leydi Afrique e taw kadi ko fewnude werlaji e nder Afrique e kamɓe noon ɓe cifodiri e Ronald wonande kay cifande jeegoma PSA wonande walla mbiyen PSA wonande kay PSA ko catal wiite noon ɓe cifodiri mum cifande sappo e tati e PSG ɓe cifodiri mum wonande kadi citroen ena ko wona ɗum ko noon jagorgal kalfinagal golle leydi ndi holliri oɗo saaha mo gonɗen ɗeɗo cifande ma dañan fartañi wonande ɓesgu leydi Maroc naɓe ma sukaɓe hewɓe dañ golle ko fate ɗeɗo henna gollorɗe toon to leydi Burundi paɗen toon to Burundi noon ma en kaale Pierre Kurunziza oɗo saaha mo gonɗe noon caggal kay nde o dari e yesso jayndiyankoɓe o holliri oɗo saaha mo gonɗe noon yidde makko kay ko lamtade leydi ndi soɗen teski noon hitande ujunaji ɗe sappo e joyyi ko nden tigi wa ƴamtuno dawal tataɓi wala e caggal on nde mandama ko gasi ha laaɓi ha wi ceer kamɓe ɓeɗe henna lundiyankoɓe ɓe mbaɗino seppoji limtinde nder leydi Burundi kono ɓe donkino hadde mo ƴamtude mandama ko tataɓijo e caggal mum noon wo jottinoma e jappere he caggal kayde waɗi ujunnaji ɗiɗo neɗɗo wasɓe hen pittali mumen waɗi yimɓe hewɓe dokɓe yaltude leydi ndi oɗo saaha mo gonɗe noon lundiyankoɓe hewɓe kay wonnoɓe leydi ndi ko yaltuɓe leydi ndi kala ene dogine ɗacci leydi Burundi o holliri noon wonande kay ko ƴamto mandama ko ɗiɗoɓo ha nayoɓo kala walla ni mbiyen ko ƴamto mandama ko nayoɓo ha joyoɓo ha jeegoɓo kala e caggal on hollirdemo wonande kay hitande ujunaji ɗe nogas ko ƴamtowo mandama ko nayiɓijo hitande ujunaji ɗe capanɗe tati e nayyi ko nden tigi o fiɓoyta accude laamu so tawi omo wuuri omo selli e nder leydi Burundi. oɗon ƴetto kabuhuji mon jolam jaɓe salto o Hali Abuba kabroji menan jolam jaberi sawto wala Hali Abuba. Hali Abuba ma en jaha toon to leydi France kame états unis d'Amérique ha toon to Turquie kame Corée du Nord toon to leydi France ma en gadoro battu hande mbangu toon ko fate fête de wiitende G5 Sahela. jaam ñalle mon hettiyankoɓe radio men radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine mar ko noon Cheydi Sar ko noon tigui kabaruji men jolam jaɓeri puddotoɗen koto leydi France noon e gardugol Emmanuel Macron hoorejo leydi ndi o jaɓɓima tigui battu taw ko battu wiitegu G5 Sahel noon woni leyɗele joyyi taw ko leyɗele Sahel en taw dendimɓe doole mumen ndenni koninkoɓe mumen gam habtade pelle cabbitiɗe tawtede on diwan mbiyen battu ngu noon o jaɓɓi ɗum tigui ko nder leydi France e tawtede ko nder ngoɗo wuuro wiitegu
tengo sel sen golodo sen sen golodo non ko wuro tigita ko wuro tawtengo waddani li pari lamorgo leydi France bien sababu ngun bat non ko ngam yiddi kay rendindi peje e rendindi koppeje no G5 Sahel wawiri fuddade golle mum ko buri yawde e yaccade dindangal leede de juy non dindi G5 Sahel kambe fof hore mabbe tawtala mo ngun bat ko non kadi fodde delegation ngaji nogas mbawi tawtrede ngun batu woni sababu batu ngun non ko bele kay khalisaji ne mbawa rendinede peje kesse kadi jette e odo saha juy non G5 Sahel jogi tigi ko cadele koppeje e bi jogli tigi fodde temedde nay e nogas 3 million taw ko khalis euro mbele kay e mbawa fuddade golle mabbe e odo saha non be puddi hebde tan ko milliardu jeetati million ngaji jeetati baccion hagge taw kadi 1 million ngaji jeetati ko leydi France wallitibe e 55 million taw kadi ko dedo fedde witende union européen wallitibe e odo saha joni non e be jogi tigi leedel taw ko leedel kunibe mamba libbe kono e odo saha yettaaki juudi mabbe ha lo pular non ene biya gumdo ji ko mimi leydi arabie saoudite honen mamba tigi ma rokube 100 million taw ko khalis dollar ndi do leydi gelewda jun amerika di honen mamba rokube 56 million taw ko khalis dollar kono ha joni den khalisaji ciwa yettaare juudi mabbe e der borhelen mar jew kayne den khalisaji mbaawi yettureede e der hitaade 2018 kadi hollerama ma fedde sosse taw kadi fedde de joodoto tigi ko Bruxelles den fedde non ko kanyum tigi jogoto den dangal balle e khalisaji baade paade e den fedde witende G5 Sahel dollarji den amerika non hollori kanyum kay mer yida khalis mo rawa e den pelle yidi tigi kanyum tegga den dangal leedo de yene joy leedi fof wada li o itti o wallit dum taw ko der 56 million do fuddi bibi de ben non leedi arabie saoudite kadi men hojum hoore mum ne hula tigi jabata khalisaji mum rewa e dedo fedde witende fedde union européen ha joni koto dawlaaji dendudu amerika paden kalen non e bien e oro saha fof ko sumgoji be gonno taw kadi ko sumgoji senateruji bien e oro saha non e der godo wuro wala diwan bietedo alabana bien ton tigi ko beedo e taw ko li landa democratique ko kambe tigi kebi ton polgu be pi beedo wite be republicain e oro saha joni non ko oro senateur bietedo Doug Jones ko kanyum tigi hebi ton polgu o foli non oro bietedo Roy Moore non taw kadi ko maw ko jena ko landa republicain woni tigi landa Donald Trump en kanko John kanko non Roy Moore mo tumno tigi e balle nyande nde woni tigi witi attouchement sexuel woni tigi fobade wala meme de debbo ta wona jom suudu mudum mbiyen dum non woni ni metre mawnde wonande oro Donald Trump kay e ko ngodo oro diwal bitet alabana atti tigi e juude be do wite be democrate ko to leedi turki paden to leedi turki non kalen e oro bitet Recep Tayyip Erdogan ko kanko tigi woni horejo leedi e turki o wadi era ko faade dendangal leedi arabe be leedi kay jukkiti be agade nde be gongidde kay be batta tigi Jerusalem bangi funange wonta tigi lamorgo leedi Palestine dum nan ko yiddi tigi jabaade leedi America tiagal kay nde be kollirno wonde burni be kay ko Jerusalem wonta lamorgo leedi Israel o haada don tan holliri Israel ko etat terroriste kadi ko etat d'occupation woni tigi leedi heftori leedi ele jenande ko to kore di noro paden ko edi non hono horejo kore di noro holliri tigi woni darna makko e fandare makko ko bele leedi makko ene buru ngabdu kay dendangal windande fof ko faate arme nucléaire o holliri tigi dum woni fandare makko kadi somo wuri o mayani do e yeso seeda ma aduna fof yi ma kuridi non buru jogade ngardu wala buru ngardu dendangal ko faate arme nucléaire. Ali Abuba kongol mena mbayni go hande ko wasiyade yimbe be yobe tinnobe den to ciudi janandi e debbo kala debbo ma resani rento nadde e suudu modoma ha saka jom galle mum ene tawma tona kongol men mbaynigo an debbo fasno jom galle ma calda dude gorko goddo e leso jom galle maada annene gorko fasno jom suuduma calda dude debbo goddo e leso e dawa leso jom suuduma da himbele adunona e fewa enen kala ngurena njurmondiren ngurena gilli kabruji mena njolam jaberiko Ali Abuba do yeso halirde
ko musidde mon gidde mon sehil mon sar Abdoulaye Sar ke tiki malaki jam yo jamal hirane na